weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to beeɗi cowi to dabiya to jaaba liduɓe to sinthiou dañɓe to ceerel sakoɓe to ɗayba to dara halayɓe to sinthiane ceerno mamoud ly ko on takkusan juuɗa ha to ɗuɗala daari ha to ɗuɗala ha to duɗal harmayni sharifayni ha ko on takkusan kadi juuɗa ha to galle ceerno mamoudou waddu to cité yembol a sekna e ko taari ɗum kala ha to galle ceerno madani tala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Nouakchott finiri ñalawma hande o ko sunare mawde no fewi jaltugol aduna gendiyanke mawɗo daranoɗo leñolngol mbiyetenoɗo Demba Amadou Bari to leydi Sénégal laamu Macky Sall addi fodde temedde tati gaari ɗi hinde gusera ɗin noon taw ko ummiri ɗi caggal ɗiɗi yidde hoorejo ɗi ɗiɗi noon e fandare mum ko haɓade kay ko fate caɗele mbaruɗi ha tengti e caɗele tew e nder leydi he kala to leydi Mali biyeteɗo Dawouda Bakayo ko mo sellani taw ko gonduɗe rafi hakkille antirnoɗo e nokku to ɓe cellani rafi hakkille cafrete to hôpital point G ko kañuma yoɓino fittade cukalel gotel guila ñande premier lewru mai ndu gonɗen ɗum to leydi Nigéria fodde capanɗe jeegom nangganoɓe otage ene mofta e nder ladde nde Oudoulou dadiɓe leydi ndi kolliri mbaɗiɓe libéré en to leydi RD Congo bila ko fati kay e maynoɓe yoolare tuɓoji kewɗi ndiyam jippinoɗi toon oɗo saaha joni bila ona yaara temedde nayyi e sappo e goho neɗɗo basde hen fittade mum ñalawma hande o noon délégation laamu ngu ƴettima toon wonde cité timmuɗo kabaruji men joolam jabiri ma en jaa ha to dowlaji tedduɗe Amérique to leydi Palestine ha to leydi Arabie Saoudite bisimilla mone kelti hotodirte joni joni piren pacciren الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون ɓattake joom gonɗaɗo hono Saydou Sara to gorko mo Nouakchott tawateɗe oɗo saaha joni to ɓokki sarankoɓe ko ɓi duttiɗo kañuma yettini ɗo wulangu hono Fama Gaye ɓi duttiɗo tawateɗe oɗo saaha joni to ɓokki sarankoɓe Ibrahima Sarr ko ɓi duttiɗo tawateɗe oɗo saaha joni to ɓokki sarankoɓe hono Dieynaba Siré Sarr ko ɓi duttiɗo tawateɗo to ɓokki sarankoɓe Abdoulaye Sarr ko ɓi duttiɗo tawateɗo to ɓokki sarankoɓe hono Baba Diop ko esuma duttiɗo tawateɗe oɗo saaha joni to ɓokki sarankoɓe kamɓe kala noon eɓe denta eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe hoddaɓe e rendaɓe gurdam kala ustare jinnaɗo mabɓe debbo biyetenoɗo Kumbay Sarr noon o yalti aduna koto wuuro witego Olologa o wira noon ko ñalawma hanki o wira to ɓokki sarankoɓe en mbiya tan nde Allah jurmotomo yaafoma harnama aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina siftini on noon yettini ɗo ɓatake wulago ngo ko ɓe yi ko biteɗo Saydou Sara ceerno jibi si ko wittiyanke leɗɗe ko saftiriyanke safaruji fina tawa ceerno jibi si ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno jibi si ko laabɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hande gandal cafrowo ha sella ceerno jibi si ne safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirola wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno jibi si ene yawrene worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirnda ko leɗɗe goraguɗe ƴettata joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno jibi si ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutoriɓe ɗum sappo e tati fin yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o so tawi a ƴettiɗe en leɗɗe sappo e jeenere fin yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo o waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗino wirumani ko famdi kala temedere rafi ene yaltayma ha laaɓa
ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ɓe arsigaji men kippi. ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula bawɗe neldede kala leydi e kala continent ɓeydoje arsigaji e pirtoji dabaruji. ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safroma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani. ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen wonduɓe rafiji yiiliɓe ha tampi ne jirli ha tampi jokkodire ceerno Djiby Sy joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamin. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wonema ha mbiya yoni. so tawi noon ko tawteɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu jugoyoɓe jitte listikar dendagal leyɗele ñamoje franc CFA noon ko temedde nayyi woni 2000 francs kala jiɗɗo wadde listikar noon saɗa yiɗi neldude haalis waddinede listikar ceerno Djiby Sy ne jogui numéro Wave e numéro makko Orange Money ko 77 653 03 67. ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni e nder leydi Sénégal to wuuro wiyetengo Thile Boubacara. kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy so tawi koto leydi Sénégal 78 163 24 82. so tawi noon ko yiɓɓe hebde to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko to Nouakchott ne golle ne tawi ɗon min ko biyeteɗo Alassane Sy. ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone ko 32 62 04 99. ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. kuura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hen ko matériel mo moƴƴani. comptoir français de électricité ari e dow moɗona addani mon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo toon to leydi France. taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d' électricité ma won keɓe hen hoolare timmude no feewi. an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi courant ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare. comptoir français d' électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar taɓanɗe temedere hakkude mum e Auchan koni hen sifori. so tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique ko nonne kadi lampaji e ampoule aji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui. taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare. cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a mosat ha tina a heeɓi ko laaɓi. sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02. musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗena. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone e mawbaare jeenayyi lewru duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati habaruji moon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehli moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono no mbiruɗen eɗen gardiɗi kabaruji men leydi Mauritanie ha tengti e Nouakchott finiri subaka hande o ko sunare mawde no fewi caggal kay jaltugol aduna e guindiyanke darannoɗo leñol ngol ko altine
ene hanki noon jamma jeetati lewru duujal o hooti e joomi ko ɗo to Nouakchott ko talata hannde o jeenaya lewru duujal biyata e mum woni to o wira ñalawma o wira e nder saare gonga nde Nouakchott en duunima dendagal gendiyankoɓe leñol ngol dendagal gendiyankoɓe e dendagal ɓeena tawa kadi ko jayndiyankoɓe darannoɓe leñol ngol kala ko noon kadi en duunima ɓesgu makko e kuruji makko kala jayde weltare ɓiɓɓe andu diine maɗa kadi en duunima musidɗo men Bobo Londe Gueye e dendagal gollidiɓe mum to gollal média nde wonon ko musidɗo mumen tigui tigui yaltiɗo aduna eɗen mbiya tan de Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. Habaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni CNDH woni commission nationale des droits de l'homme ko catala halfinaɓe ko fate hagge innamade nder leydi Mauritanie ɓe dokkiri numéro taw ko numéro vert o numéro noon ko wonande kay kala électeur woni kay on jaaɗo suɓoyade walla candidat woni tigui mbiri gembaniɗo ɗiɗo sungoji so tawi kay haɗama haqqe mum walla holko yi ko fewani ɗum e nder woteji he nde wawa tigui jokkodirde on numéro ko numéro vert ɓe nodda ɗum hano hannirta ni numéro o noon ko altine hanki o ɓe ɓeyyini oɗon numéro sumgoji tijjani noon ko ñande 13 lewru mai gonɗen ndu ko ñande hen tigui waɗata nogas e joyi landa dawrugol noon nana gembe miriji mumen oɗo saaha joni gonɓe ruuma jarriba mumen habaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni candidat coalition espoir Mauritanie yidde mum kay yidde mabɓe kay coalition yidɓe maɓɓe kay oɗo saaha joni e sungoji tijjaɗi e lewru mai 2023 no ɓe gembi ko biteɗo Yahya Wula Lut noon o waɗi meeting makko molanteɗo Allah ñande aset jeegom lewru mai gonɗen ndu to Memphis ene tawe to dowlaji dentuɗi America e tawtorede suppléant makko hono biteɗo Abdoulaye Sy e goɗɗo ene wiye Sidi Kamasha Yahya Wula Lut noon holliri e nder meeting he o holliri hen programme makko mo jogani kay Mauritanaɓe wurɓe to dowlaji tedduɗi America o holliri so tawi kay ɓe pilimo lefol sarɗiyankagal ngal mawo so tawi kay ɓe pilimo kay mawo safu dendagal caɗele mabɓe ɗe ɓe jogui toon ha tengti noon e caɗele ɓurɗe joggude toon ko fati e état civil woni bindirgol o wi noon mawo uddit toon so tawi kay o ardima ngal tawi kay o fiilama toon lefol sarɗiyanke mawo waw tigui uddit toon bureau taw ko bureau état civil on bureau noon o senda ɗum ha laaɓa e ambassade Mauritanie joɗiɗo to dowlaji denduɗe America o webtina o webtina toon tiggo fate keɓgol kayitaji e nder registre uji état civil kala wullude holliri ina andi kay e oɗo saaha joni leñamago manggu no fewi e heedago ene tawi tigui e ngol ɗon bindirgol laamu ngu ene haaɗi ɓesgu Mauritanaɓe hebde kayitaji o holliri noon wona normal saabu kay e nder ko holliri kadi ɗum ɗon kadi wona normal haysino koy koto banggue bindiɗagol ko fati ɗiɗo sungoji o holliri e nder dowlaji tentude America fodde temedde ɗiɗi ujunere Mauritanie joni tawe toon kono e oɗo saaha joni wawi winditede tawi woni électeur uji ko ƴetta hen ko fodde ujunnaje tat tan heddiɓeɓe kala kaɗama ndimago mumen haqqe mumen wawde suɓade biriji mumen o holliri noon so tawi kay o heeɓi polgu darde makko e haare makko kay haare makko ko gotagu leydi ndi kala ɓesgu ngu kala wona gotum kañƴe kala ɓe ponde hano hannirta ni potal wona e nder leydi he o erima maɓe noon kamɓe kala nde ɓe gotanta kaɗo landa wiyete ka FRUD ñande 13 lewru mai ndu gonɗen ndu ko kañum tan wawi waylude gurdam mabɓe kamɓe wawi wawlude gurdam mabɓe ha itta safra tigui ñawanɗe mabɓe cadɗe ɓe jogui kamɓe diaspora Mauritanaɓe tawateɓe to dowlaji dentuɗi America ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni ñalawma batto 16 woni 16e jour ko fati e ñawore Mohamed Ould Abdel Aziz e yaadiɓe mum tumaɓe kay ko fati mbuñaari e boljingol ngaalu leydi ndi ɓamtino noon hanki sanga 15h45 hoorejo suudo ñawore ndu noon nde o noddi Aziz to yo akay darata ala bara nde Aziz dari yesso bar nde o namdimo noon o namdimo tigi o namdimo noon o wimo o siftanimo noon wonde jaranɗen koye alhaali société indien naɓe ko fati e wadde potoji courant ittude courant guila Nouakchott faadi ha Nouadhibou hande
hande a heedima ko Souleymane a heedima hande ko biteɗo Souleymane wula dadda ko jangti walla bien ko sekti hen ko sekti hen ko holko ɓeydta hen walla holla miijoma hen Aziz noon jaaɓimo ko oɗon dossier oɗo dossier noon wona mi waɗani hen concerné woni ɗum o dossier wona haajam wona haajam o nawranimi kono tan gam yidde kay laɓɓitinde ha laaɓa ha tribunal o kala anda ha ɓesgu leydi murtannaɓe kala anda yo gandu kay e oɗo saaha e saaha laamu am hay boutique goto hay galle goto hay bolol gotol waɗa hay golol gotol waɗiraka ko fati concédé gratuitement woni tigui Allah ɓolo so ɗum ɓenni oɗo tribunal o ala ndimagu ñawdemi ala ndimagu ñawdemi wawi ñawdimi tan ko wawi wiyade tan ko pour auto transition so tawi noon koko fati e société inde naɓe biyeteɗo palpataru mo namdi ɗon mboɗo siftina on tan mbaɗa siftora ko adi oɗon société mbaɗa siftora tan ko adi oɗon société ko sawdunaɓe kañumen kemno marché ko fati kay e wadde pilunaji woni ɗiɗon potoji courant ittuɗum nafcode ha faya Nouadhibou saabu kay ko Arabie Saoudite ko Arabie Saoudite finance no on projet ko société sawdunaɓe gagnino appel d'offre mo nder mum ene qimerno ha 145 million taw ko xaalis dollar ɗum wonno ko en 2013 ha 2016 noon haydara ala ko ɓe puɗɗi e golle ɗe waɗi noon intermédiaire uji e nder ɓeene ene jeeyno hen parlementaire goto wondude sénateur goto e directeur banque goto nde golle ɗe noon kalfinno taw ko sawdunaɓe kalfinno indien naɓe laamu ngu waɗino pression e société indien ɗo honde fuɗɗoto ɗeɗon golle ɓe mbaɗama avertissement fodde laabi ɗiɗi kono haydara ala ko gasi koye ngan sanga noon laamu ngu waɗi ko wiyete résilié contrat woni tigui taƴi contrat gonnoɗo hakkude mabɓe koye ngan sangane boña sawdunaɓe pour le développement kañum enne waɗi renoncé ko fati waɗi hayti wadde financement moɓe ponno wadde o hayti finance ude ɗum e jeenaɓe noon beeli kañumen tan keddiɗon o holliri tigui wonde ɓe perdi hen kamɓe société indienaɓe fodde 14,5 million taw ko xaalis dollar o wi noon koye ngan sanga e jeenaɓe ñaagui tigui audience yidde joddade e makko tawi koye mbadi tawi ɓe ndewi koye bar intermédiaire directeur protocole intermédiaire ambassade mabɓe noon o confirmi wonde leydi inde ina wawi financude projet o tawi koye ballal banque indienaɓe pour le soutien à l'exploitation o wi o joɗima e mabɓe e tawtorede directeur des protocoles ko o ni wonno nantinowo woni pirowo hakkude kaldigal hakkude mabɓe kañum waɗatno traduction o wi noon wonde projet o ko mawɗo o wiɓe projet o ko mawɗo no fewi ko kewɗo nafoore ko projet mo Mauritanie batti hakkille mum no fewi paadi e oɗo saaha joni saabu ko projet ittude kuɓɓam woni courant tuggi nokshota ha boulot noir ha to Nouadhibou ɓen noon kolliri ine kattani ene mbawi kay o wi kadi o haalaniɓe ene mbawi o wi o haaldani e mabɓe coggu haydara ko directeur hay coggu ngu o haaldani e mabɓe ko directeur bureau o waddi ɓe yo wadde mabɓe organisé ɓe joddo e ministre du pétrole ko on ministre waɗi ɓe on ministre waddi e mabɓe ustu ɓeydu haɓe mbawi hawrude haɓe kawri e nder oɗon projet caggal ɗum noon ɓe nanodiri ko 110 million taw ko xaalis dollar ɓe cifodiri e on société tawi haydara ala ko ɓe mbayli e awde keɓa kiɗɗo moɓe cifodir noon e société Arabie Saoudite naɓe o wi ministre du pétrole o wimo noon ene ɓe cikkani so tawi maɓe gartu o wi balɗe 45 caggal ɗum ko nden ɓe keeɓi ɓataki umorade banque biteɗo Exim banque tawi ko wadde financement mo 35 million taw ko xaalis dollar juge o noon siftinima kanko Aziz wonde gonnoɗo ministre des finances e ngan sanga hono Thiam Diambaro
déclarino winomo wonde wino yo hono Thiam Diambar déclarino kañum wonno e gansaga ministre des finances o winomo yo heño o wiri wonde yo heño cosgol société taw ko société Mauritanie de société mauritanien de coopération Aziz noon jaabiɓe wonde on société créno ko créé ko ministre des finances tawi ko avec investisseur uji ɗi ambassadeur leydi Mauritanie to Washington addorno on société noon ɓe jinno tigui ko uddidde usine taw ko usine l'assemblage avion ngaji tokosi e nder leydi Mauritanie o wi o yamirino Thiam Diambara nde waɗata examiner dossier o nde waɗata examiner dossier o joddo e ɗiɗon investisseur uji o wi noon Thiam Diambara négligé no woni tigui wersindima on projet no fewi ko ɗum saabi noon ɓooyani tan Thiam Diambara itta tigui e wonde ministre des finances o rokki yamirore noon faade Hassan Wuli Eli gonnoɗo président du conseil d'administration nde mbasata memde e mbasata dépense ude mbuɗu gotu e oɗon société haadi ɗo ko ngudi Aziz jaabi tigui ɓen ñawoɓe ñalawma battowo sappo e jeegoɓi o ñalawma woni 16e jour jugement makko ha joni ko leydi Mauritanie seno memta leydi Mauritanie koto leydi Sénégal panen altine hanki o wonno ñawore hakkude Ousmane Sonko mawɗo landa Pastef e ministre Mbaye Niang addino ñawore nde noon ko juge biteɗo Mamadou Cissé Fall taƴanama noon Ousmane o taƴini Ousmane Sonko lebbi jeegom de kaso tawi ko avec sursis wondude amende temedde ɗiɗi millions o yoɓata ɗum noon ko ministre Mbaye Niang e mbadi dommage et intérêt parquet o noon hollirno tigui yidde mum ko yo waɗe peine de prison waɗe e makko taw ko prison ferme nde watte e makko kadi o waɗi e mandat d'arrêt ñawoɓe ñawore nde noon foof ñawore nde noon koko fati e hakkude Ousmane Sonko ko takkuno mam Mbaye Niang ko fati e détournement khalisa kewdu no fewi kene qime ha nogas jeenaya milliard taw ko franc CFA ñawore mabɓe noon adande nde wonno tigui waɗino taw ko ñawore nde noon gansanga Ousmane Sonko taƴanno ko lebbi ɗiɗi e kaso taw ko sursis en yoɓa 200 millions de franc CFA dommage et intérêt faade e Mbaye ndeɗo ñawore noon Siré Clédor Ly ko avocat Ousmane Sonko o tawtornama ñawande nde won noon Ousmane Sonko jaɓani arde tawtorede ko ɗum saabi kanko Siré Clédor Ly o wawa o landima ko ƴettude hay konngol gotol ɓuuri hulɓinade tan noon kulhuli jogade e ndeɗo ñawore ko beele kay ko wiyete illégibilité Ousmane Sonko woni tigui haɗede jeeyede e mbiruji gemmantoɓe wonde horeji leydi en 2024 beele ndeɗo ñawore jogorani moddindemo hen Sonko noon koko wi hay goto e nder leydi Sénégal hakkude hoodere rangñere wawa haddemo kay wonde candidat taw kay ko gimbade gam yidde ardade leydi ndi e sumgoji paaɗi en 2024 ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen altine hanki jeetati lewru duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati joɗima jonde conseil d'administration nde catala bitengal immédiat jonde nde noon wonno ko yurnade ɗaɓɓande de Mamadou Ibrahima Kane gardinoɗo immédiat gonno directeur général immédiat ɗaɓɓi so waɗede kayit so ɗaɓɓi kayit so waɗanede ko wiyete disponibilité lebbi sappo e ɗiɗi tawa kay omo wawa jokkade haajuji makko e oɗo saaha joni noon ko gembiniɗo gam yidde wonde horeji leydi beele mo wawa heblana ɗum hano hannitni conseil d'administration noon jaɓinimo nden ɗaɓɓade e oɗo saaha noon lomtimo e wonde directeur général ko sehil makko jaadiɗo makko biyeteɗo Alassane Samba Diop kono directeur général radio et ITV ko noon kadi hono animateur biyeteɗo Boubacar Diallo ɓurɗo loddude DJ Boubs ex directeur marketing nomama joni waɗama directeur général adjoint ko woni DGA immédiat Mamadou Ibrahima Kane noon ko kañum ardi landa witeka landa kaw iniri deme c'est maintenant ko gembaniɗo sumgoji gam yidde ardade horeji leydi yagal en 2024 ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Mbour altine hanki o jeetati lewru duujal 2023 caggal kay nde verdict woni caggal ñawore yani hakkude Ousmane Sonko e Mbaye nde o taƴana noon lebbi jeegom e kaso taw ko avec sursis e amende 200 millions de francs CFA yimɓe makko hewɓe yaadi makko jippima e boli to Pikine Ikotafa ha to université Cheikh Anta Diop de Dakar ha e yoga e guure mawɗe to Mbour ko seppoji mawɗi
mawɗi kewi mbaɗi toon e ɓen seppoɓe noon ɓe mbawi helde bisuji ɗiɗi ɗe hinde Dakar dem diga ɓe mbari boli kewɗi no fewi ɓe kadi tigui ya garta wadde ko ɗum saabi noon Dakar dem diga holliri ñalawma talata hande o jeenayyi lewru mai wonde kay ɓe dartini ligne inter urbaine e ligne international kala ñalawma hande o bisuji mabɓe liggota ko siftin ɗon kadi ñande sappo e jeegom lewru mars 2023 e ñaware aranine ɗe bisuji nayyi ɗi Dakar dem diga kelanoma bisuji tati goɗɗi ɗin noon kam duppanoma ko ha wonti laalade ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeehen ha to Joala dadiɓe ɓe brigade territorial mo Joala ɓe teɓima nogas e tato sagata ɓe worɓe yinnoɓe kay wadde ɗanne suuɗeru woni clandestin ɓe nangga noon koye nder laana ndimdunokaɓe nawnoɓe yinnoɓe yaade kay ɓe yinnoɓe yaade kayto de dongo e Europe ko ñande jeeɗiɗi lewru duujal gonɗen ɗum sanga 2 heures du matin ko nden tigui ɓe teeɓa eɓe jooli e nder ɗon guel noon laanel tawa ɓe jinno faade koto leydi Espagne ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e mbadi yidde haɓade ngakkede tew e nder leydi Sénégal Macky Sall horejo leydi ndi ƴettino eɓɓore e feere addude kaye e nder jokoli leydi Sénégal kala nayyi e gayi tawi koɗi hinde guzera noon ko nayyi ummotoɗi caggal leydi taw ko nayyi mawɗi no fewi kewɗi tew sanne ko ɗum tigui woni fandare makko so tawi noon ɗum ko miijo wonno e oɗo saaha joni so tawi ko miijo ɗum wonno e oɗo saaha joni ɗum laatima saabu laamu leydi Sénégal ɓe puɗɗima nannude nder leydi he temedde tati gaari e on fanno ko député Harouna Ghalii Bah ko kañum kadi woni horejo union nationale des éleveurs du Sénégal ko kanko kadi woni directeur général société de gestion des abattoirs du Sénégal woni gas kanko e secrétaire général du ministère de l'élevage hono Ousmane Mbaye e directeur général aéroport AIBD hono Abdoulaye Dieye e fedde éleveur e yoga e fedde éleveur uji ko kamɓe jeehi jabboyade ɗiɗon gaye ɗi hinde guzera 50% e jaru majji ko état du Sénégal kañum waɗi ko wiyete subventionné kañum waɗi subventionné ɗi payi noon koto nokku biyeteɗo INSA nde ko nokku biyeteɗo INSA ɗi joññe toon noon fodde balɗe joññe toon mbaɗe toon ko ala quarantaine fodde balɗe sappo caggal ɗum noon ɗi mbawa tottitede éleveur uji ɗi kanji kala mbiɗen ko fuɗɗi yettade ko ɗi temedde tati gaari Harouna Ghalii Bah maire mo Gamaji Sare e nder fande Podor o holliri tigui wonde ɓoyata ma ujunere gaari gondi e on fanduɗi hinde gusera maɗi mbaw yettade nder leydi Sénégal ɗi tawtoya ɗiɗo temedde tati puɗɗiɗi yettade kanko Harouna Ghalii Bah holliri kadi ɓoyatama Macky Sall horejo leydi Sénégal ma yato Thiès nawatamo toon noon ko cérémonie tottirgol ɗiɗo temedde tati gayi ɗi hinde gusera haɗi mbawa feccede e poɗɗe kay jom poɗɗe nawdeɗi poɗɗe jeeɗiɗi kay ha mbawa waɗede e juuɗe mumen hano hannirta ni foof noon yidde horejo leydi Sénégal ko yidde kay haɓade ko fate ngakkede tew ngakkede mbarude ha gasa ha laaɓa e nder leydi Sénégal ha joni to Sénégal keddoɗen jeen to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehli men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hetto Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi hanki 3 heures kikinde yoni nde kanko oɗo Ousmane Sonko ina wayno ummima kanko e sukaɓe ɓe teere Jabiri haɓe jettiɗo e teere Aliou Sitoé Diatta ina wayno noon ko rewe makko ko heewani no feewi wonande correspondant men Zigui FM ko wi ɓe namdimo holko waɗirni henna ɗeɗo marché o wi ko fodde nogas goo Pastef naɓe nan ɗo jagga ala ko mbi ala ko mbaɗi ɗum no yo goppe ko ɓuuri yawde e yaccade ndi ha woni 5h0 ina wayno ñawolde joli to e Dakar wiyede o sokama lebbi jeegom o lelota ko noon e 200 millions ina wayno hay 2024 o jogorani yaade ina wayno nde ha woni 6h30 sukaɓe nanirani ɗum jaam kamɓe fo ɓe jalti kono ɓe tawi police ji ina daari gendarmerie en ɓe ina daari e laabi mbawi waddude e mabɓe gaari mi gara fodde 30 ina wayno hunde nde deeƴi permanence parti APR wonnoɓe ɗo e ñefelen ina waɗi ɓe duppi ha laaɓi to e Bignona tonne kadi waɗi ɗum ɗon no feewi kono noon ɓe tawi laamu ngu ina daari partout Sédhiou ne ko noon Oussouye noon ina wayno ɓe mbadde garmi gara ha élewaji ɗiɗo belsi hen kamɓe ɓeeɗo ɗum ɗon woni ko kewi ɗo e hanki e nder Oussouye e ko taari Oussouye foof ɗum ɗon noon kamɓe sukaɓe ɓe kolliti hande kadi koɓe dawtoɓe kono noon alhamdulillah rabbil alamina tuggandema nden fewi joni 10h marché ɗe ne yanana yiɗi circulation o yimɓe ɓe ne jarono hannirta ni partout
kadi correspondant men gonɗo Bignona wi hay hunde dillani, gonɗo Sédhiou kadi wi hay hunde dillani. ɗum noon kala ko wawi kewande en hen so Allahu lamɗo jaaɓi komin keeɓi hen ko ɓuuri labde wawi kewde foof mamin mbaw haalande on Weltare TV. musidɗo mon Ahmed Issa Keɓe gorko motto kabaruji ɗo fuɗɗa radio Zik FM tokkonude e Ghalii Abou Bah yo Allah koye walde e jaam. Allahumma amina seydi Keɓe eɗen mbiya tan ko mbawi kewde kala yo jaam kewde won noon jaam ɓuuri jama saabu so jaam ñallani jama juuɗetake habaruji men ɗemngal pulaar se numima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗena ñande altine goo lewru mai ko yurmini ko hamni waɗi e nder hôpital point G to mo Bamako sanga 9h subaka caggal kay bloc caggal nokku moɓe mbiyata bloc picta woni tigui nokku to ɓeyan ɓe cellani taw ko wonduɓe rafi hakkillaji cafrete ko cukalel tokosel tawa tigui ene hirsa ene leeɗi e ƴiƴa mum ko visiteur garnoɗo noon ƴewde ñawɗo muɗum ko kañum tigui iɗi tinde ɗum tintini laamu ngu tawa noon tawa komo hirsimo noon nde enquête waɗa tawa hirsimo ko biteɗo Dawouda Bakayo noon komo sellani tawi kadi ko rafi hakkille antirnoɗo e nder oɗon hôpital omo yaara à peu près duuɓi 30 ko adi noon komo antira e nder on hôpital point G to hakkillaji to wonduɓe rafi hakkillaji cafret tawi kadi o hirsino frère makko goto to wuuro witego Sadiola balle seeɗa ko adi komo antira e nder oɗon hôpital siftin cukalel guel noon cukalel o hirsiguel noon wonduno tigui ko yiya nene muɗum yummiɗaɗo o noon koko antiri toon joom galle mum kañumne mo wonno kañum joom galle mum noon gonduɗo e rafi hakkille kañumne cafrete toon koye saaha kay wonno e ñamminde joom galle mum ko ɗon tigui hakkille mum ummi e cukalel guel kanko noon Bakayo ko o ƴetti ngel ɗon cukalel o nawi ngel ha to caggal haw wirni guite yimɓe ko ɗon o fiiguel labɓe hanguel yani o ƴetti laaɓi o yooɓi fittal maggel o hirsi ngel kanko Dawouda Bakayo ko noon o heeɓi rafi o kadi o heeɓi rafi o koto Bamako o yeyanno ko essence yeeso école normale supérieure mo Bamako to leggal fleuve ko caggal ɗum noon o nawta to wuuro mabɓe bitego Sadiola ko toon o yooɓi fittandu mawniraɗo walla miñiraɗo ko adi kay komo artiri e nder oɗon hôpital point G mo Bamako e mbadi ɗiɗon safruji caggal nde o wari ngel ɗon cukalel noon ko ɗon o dogi o yalti hôpital o police noon ɓe commissariat ma Fadje mo Faladji woni to ex 10e arrondissement mo Bamako jiitimo nanguimo guila ñande tati lewru mbe gonɗen ɗu 2023 sanga 11h ɓe nanguimo koto nokku biteɗo bana koroni caggal sinu e nder galle bani ko debbo goto ko toon wonno to moltoyno e oɗo saaha joni noon omo tawi tigui e juuɗe datiɓe ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali keddoɗen hono directeur de centre national de concours de la fonction publique de la directeur woni directeur kalfinaɗo ko fati concours aji o yeddi ha soodi ladde ko fati kayen ko fati kaya ƴettugol gollotoɓe nder fonction publique mo Mali o holliri gila hanki communiqué o walla hecci hanki communiqué o de circule e nder réseaux sociaux ji e calcaltiri mum kala leleltiri mum hollirde wonde concours hollirde kay wonde concours direct ƴettude gollotoɓe ina yuɓɓine ko ɓooyani e nder leydi he o holliri noon oɗon kabaru ko fenade woɗere coyɗuma wodani wona centre mo ardi o wona fonction publique hay goto mabɓe ala ɓayyinɗo communiqué yidde hollirde kay wonde ne ƴetta gollotoɓe e nder leydi he oɗo saaha joni on paami tigui ko kabaru mo wodani ha joni ko leydi Mali keddoɗen jen ha to kojolo ko wuro tawatengo sara kerol Mali e nder région mo Sikasso ñande aljuma joya lewru mai gonɗen ɗune ko biyeteɗo Brahima Malle jeeyannoɗo jam huuɗo taw ko huuɗo jamde kañum fella e nder ladde sara guese to yano ittoyde ɗiɗon kuɗoli ko caggal noon nde o itti huuɗo makko o rendini ha gasi ala ko heddi so nama yaaha o yiiɗi hebloyade so soppinimo hebloyo ko fiyande ittimo ɗon waji goto hartimo fiyande kural o barmi hen caggal noon nde o yi on wona era ɗum yo tinno yo wallumo yo faamo nomam hôpital on ko ɗon dogi naati e soyde ko kanko daggini ha wawi yettade wuuro o nawi hoore makko to suudu safrirde holli tigui wonde ko pellaɗo caggal ɗum noon nde police nani ɗum police waɗi hen enquête mum jaajjo no fewi haaɓe puti haaɓe gandi mo boti tumde o kay caggal ɓe jeehi galle on ɓe tawani ɗum ɗon ɓe teeɓi miñum woni frère muɗum walla mawɗum ɓe teeɓi ɗum ko caggal ɗum noon ko janggo mum nan ɓe jiiti kanko pellunoɗo
o caggo kanko pellinoɗo o yita oɗo saaha jomum tawi juuɗe dadiɓe kanko pellaɗo o noon o yalti hôpital kono haɗani enquête o ina jokki hen habaruji men ɗemgal pulaar ha joni sorimima to leydi Mali koto leydi Nigéria paɗen e nder état biteɗo Goji ko fedde taw ko fedde wat boniɓe kañumen nangguno toon otage fodde kene wona capanɗe jeegom sagata ɗum wonno ko ñande aleta ɓennuɗo ñande aleta ɓennuɗo noon police waɗi opération noon gam e mbaɗi yidde liberté ɓe police o holliri ɓe mbawi woppidde ɓe libri 57 sagata wonnoɓe e juuɗe ɓeɗon fedde wat boniɓe ɓe nanggunoɓe otage noon ɓe nanggano otage noon koye nder ladde witede Udulu ladde wuuro witede Udulu nde ɓe e nder pellodiral he noon ho nder pellodiral noon ɓe pellodiri tigui ha wuuli jaw e nder pellodiral e hollirama tigui goto e nangganoɓe otage wasi hen fittani mum caggal noon nde piyande ɗe guuli jaw ko ɗon wat boniɓe naati e ladde goppi ɓeɗon ɓeɓe nangguno otage mbiɗen goto e mabɓe wasi fittani mum kamɓe nangganoɓe kamɓe biftinoɓe ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Côte d'Ivoire caggal nde Soro Guillaume jooɗi kay fodde hitande ene woni e deƴƴere mum o yalti ha laaɓi e nden deƴƴere caggal kay nde o fiili lefol taw ko vidéo e nder vidéo noon walla visio conférence kene qime ha fodde kene wona 1 heure du temps ɗum noon ko wadde haalande makko kanko Guillaume Soro noon ko dogɗomo molti oɗo saaha joni caggal leydi guila 2019 e nder vidéo he noon o holliri tigui wonde kay o fanno tigui ha oɗo ñalawma woni tigui mo heeɓi duuɓi 51 o huccita e dendagal yidɓe makko e yaadiɓe makko andina ɗumen kadi wonde omo selli omo hiisi o yeddi noon ha sori ladde kabaru biteɗo wonde o sellani e nder vidéo he noon o jaɓani tigui haalde to heedi saabu kay oɗo saaha joni mandat d'arrêt koko waɗa contre makko o holliri noon omo selli omo hiisi omo circule omo voyage omo waɗa batuji makko e oɗo saaha joni o woni tigui ko yiilade partenaire uji e yiilade haalisa saabu kay omo andi ko gartowo e leydi he kadi so arti ko laamotoɗo leydi ndi o wi noon caggal o wi noon caggal leydi caggal wurde caggal leydi mum wona hunde wemde kono kadi ko wonde en exil ko hunde moƴƴude no fewi to banggue hakkille on taw ko neɗɗo dawrugol ma addane miijade ma addane kadi wawde ma addane ɗum addane miijade ma waw kadi ɓendinde neɗɗo e ndiɗon mbaadi ɗum noon ko hunde moƴƴude fewi holde tagui kala nde ɗo yonti ma o artu e nder leydi makko kadi o fiftaki ha e oɗo saaha joni kay o fiftaki ardade leydi Côte d'Ivoire ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar so nomima to leydi Côte d'Ivoire paɗen koto RD Congo woni république démocratique du Congo toon noon bila taw ko bila mayɓe e toɓoji jippinoɗi toon balɗe ɗeɗo ha waɗino yoolero yimɓe hewɓe mbasino pittali men kala ñalawma bila on e ɓeydo e ñalawma hande o bila ko wasi toon pittali men ko goskiji puɗɗiɗi yitede koɓe 140 mayɗo hen ha tengti noon to nokku biteɗo Kaleche to sida Kivu ko majji toon noon ne ronka yitede woni porté disparu ewɗo saaha joni neɗɗo andano foti délégation noon taw ko délégation laamu ngu timmuɗo yettima to wuuro witego Ñammukubi koɓe ɓennoɓe kadi ha to wuuro witego Boussouzou ko ɗeɗon guuri ɗiɗi ɓuuri bomade e ndeɗon yolayru ardi délégation noon ko gouverneur sida Kivu hono biteɗo Tewo Ngawo Budji e ɓe jettima noon e nokkuji kewɗi ko wayno to jeere to ha ɓe mbawi yettade ha to hôpital to ɓe mbawi rokkide toon balle faade 60 neɗɗo taw ko antirnoɓe ɓe mbawi tigui rokkide ɗumen balle gam sembidde ɗumen délégation noon tawe nder hen hono ministre d' état chargé de développement rural biteɗo François Rouboto e ministre mabɓe des affaires humanitaires biteɗo Modeste Moutinga wondude ministre mabɓe des affaires sociales hono biteɗo Claudine Ndouzi ko ɓeeɗo wonno délégation yanoɓe yettade ɗon nokkuji jeeyaɗe gam sembitiddeɓe e yettidde duwawuji mabɓe e duwawuji leydi ndi kala kabaruji men jolam jeeɓeeri koto dowlaci tentuɗi Amérique puɗɗoɗen dowlaci tentuɗi Amérique noon e ɗemgal Pentagone ɓe kolori tigui wonde koɓe yaltinoɓe ballal kesal gam yidde kay wallidde e leydi Ukraine taw ko ballal militaire woni aide militaire jaaru ballal ngal noon ngal ballal kesal ko 1,2 milliard taw ko haalis dollar yidde mabɓe noon ko yo Ukraine ɓeydu tekkinde défense
mum aérienne waɗa tawti wonɓe organisé face à face haɓe mbawa wadde ɗo face à face woni peɗeli guiti e leydi risa ngal ɗo ballal noon ene tengtina tan wonde kay dowlaji tentuɗe amérique koko felliti wallude leydi Ukraine ha wawa dartade hano hannirta ni beele mbawa dartade tigui ɓeɗon taw ko koninkoɓe leydi Russie ko leydi Ukraine paɗena woldumina Zelensky kañum honi hoorgue leydi Ukraine o bismima o jaɓɓima talata hande jeenayi lewru mai gonɗen ɗum o jaɓɓima hoorgue commission union européenne to Kiev lamorgo leydi Ukraine o erima e nder jonde he noon o erima fedde union européenne nde keñoto ko ɓuuri yawde yaccade mbawa nindude ɓe munition woni tigui kuure e obiji e dendagal kaɓɓirɗe kala ɗe fotaniɓe haɓe mbawa tigui dartade koninkoɓe leydi Russie o jarni fedde union européenne noon saabu kay fotaniɓe ene neldaɓe 1 million taw ko obi dartiri o holliri kadi e oɗo saaha joni eɓe cohli kaɓɓirɗe no ha timma haɓe mbawa dartade leydi Russie hano hannirta ni koto Palestine paɗena subaka talata hande law sanga wendoga ko laali dewoji ɗe leydi Israël kañumen ayni bomboje to banda de Gaza o nokku noon ko joni tigui ko jimandi Hamas laamu leydi Israël noon holliri tigui wonde ɓe toɓɓi toon ko seɓɓitiɓe ɓe mbawi warde noon fodde yimɓe jeenayo mbasi hen pittali men koto leydi Arabie Saoudite uddirtena kabaruji men e Lionel Messi ko international argentinajo petto fugu koyguel oɗo saaha joni e nder club mo Paris Saint-Germain contrat makko noon hakkude makko e Paris Saint-Germain woni tigui koye cilciltiri muɗum saabu kay ko ñande capantati lewru juin dara toon ɗo ko nden tigui contrat makko gasata ha laaɓa e nder oɗon club mo Paris Saint-Germain kadi o ɗaminaki hesɗitinde oɗon contrat ko ɗum saabi noon balɗe ñande nen kaali nder kabaruji men kanko Lionel Messi yaademo voyage makko to leydi Arabie Saoudite tawa wondani e yamirore o artino noon o yownoma fodde yontere e oɗon club e oɗo saaha joni noon laaɓi ceera andinama tigui andama tigui ko nawnomo toon noon ko sifoyde sifande contrat e fettude toon waɗiti gasnude toon carriére makko nden sifonde nde o sifi toon noon jeer muɗum kay ko contrat mo 400 millions taw ko haalisa dollar mo sifidira toon Arabie Saoudite noon haaɓe laɓɓinani haalani taw hol club mo ɗamini fettu toon kono ko wawi wonde foof kam e oɗo saaha joni ene wayno sifande nde sifama mbiɗen ko nde 400 millions taw ko haalis dollar on paami tigui saison dartoɗo o Lionel Messi fettoyta ko toon to Arabie Saoudite musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tongal noon habaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon seydi moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide to banggue YouTube ko min men seydi men Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko Amadou Saga Keɓe kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on